Jaam Allah hiire moon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe ɓanndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, on mbeltanaama e kuuɓal. Debbo e gorko, suka e mawɗo, yon ngone jam. Abdoulaye Sarr, Mahamadou Ghali Ba, Saydou Abouba, golle mon njooɗi peewi. En nduttima yewtere men Foyre Ngenndi, nde heblanton ɗum musidɗo mon Lamine Ba Guiɗo Pulaar ɗo e OM nder leydi Gabon. En hawri mawbaare 15 lewru bowte 2020. Yewtere men hannde noon, banndiraaɓe, yowitto koye dannganayeejo deftere ceerno men Malal Samba Guissé. Banndiraaɓe tedduɓe, comcol neɗɗo faɗɗirta giƴiraaɓe mum ngol, so ene looto ɓoorata ɗum. Ko ngol woni jikku mo ɗowi hakkille, deenoowo ndimaagu e neɗɗaagu. Ɗe geɗe ɗiɗi cakkitiiɗe haaleede ene njeyaa e ciforteeɗe ngel cukalel keccel, soko cukalel ceŋanaangel cegeneeji kaŋŋe, yo ŋaccir giƴiraaɓe mum. Ko gila e ngel yaara e duuɓi 6, jinnaaɓe maggel ndutti saare goonga, ɗo bojji ngartirta, ɓinngu moƴƴaagu artirta, ganndal ngalu yonteede yiɗeede peewnitta. Boni moƴƴi alaa jaasirgal, welde nanoore tawi yaanooɓe ngartaani. Tinniiɗo teddinɗo mawɓe, ñalaande ko galo. Mo faamaani si kaalɗude ko jogaade bakane kaŋŋe e kaalis, walla cogle kine kecci, gallaaɗi joorɗi, belɗi kosam ndungu, mettuɗi ngaynaaka ceeɗu. So ɗum alaa, waɗde hudduuji haa wiya melep, baali e beyi, tawa alɗude ko jogaade fanndina ɗeeɗo geɗe nayi garooje. Mbiɗen banndiraaɓe, alɗude ko fanndinde ɗeeɗo geɗe nayi garooje. Lampa njaynotooka aduna o fof, kaan woni pinal. Ɗiɗi, puccu ndaɗoowo pucci fof, nguun woni ganndal. Tati, galle naatnoowo aduna fof, ko on woni muñal. Nayi, coktirgal coktowal dame fof, ngal woni needi. O yawaani, o yawaaki hay gooto, omo yiɗi moni fof. O moƴƴini gondigal baaba makko, banndiraaɓe tedduɓe, ko laamɗo wonnoo, tawi kadi wonaa laamu koninkeew. Banndiraaɓe tedduɓe, o wonaani laamoriiɗo tan ndool ndoolaagu mo dilli tut, dillaani tut. Soko laamoriiɗo hakkille, ɗum woni ko mbiyeten laamɗo jontaaɗo. Banndiraaɓe tedduɓe, geɗe ɗiɗi ɗe ene ceernde, ma ene ceerndire hono ni. Laamɗo koninke. Banndiraaɓe tedduɓe, laamɗo koninke ko haala fof wiyata ko kañum ɓuri anndude. Gollal fof huutorto ko doole e jamirooje. Kala ko fewnitaaki ɗum, ñiŋat, seyfita, furo watta heen. So batu jooɗiima, alaa mo ene renda konngol, ɗo tolni fof ko njiyee kam, kormoɗee kam. Laamɗo jontaaɗo noon, kañum ko mbenji mum. Laamɗo jontaaɗo majjikinto hay ko annduno. Sabu teskaade mboɗo suusi, mboɗo waawi, hay so ko goonga, ɗalde woɗɓe kaala ɓuri. Kala ko ƴefti, o wiyata ko holno mbaɗeten haa moƴƴa. So won ko fewnitaaki ɗum, huutorto ko naamnde e wasiyaaji. So batu jooɗiima, ko heɗoto ɓuri e ko haalata. Mbiɗen banndiraaɓe, so batu jooɗiima, ko heɗoto ɓuri ko haalata. Sabu teskaade ko ɗum Joomiraaɗo rokkiri gooto e men kala noppi ɗiɗi e ɗemngal gootal. Wadde ɗo darii fof ko ƴeewee mo, teddinee mo, kormoɗee mo. Yimɓe tato noon, banndiraaɓe tedduɓe, ene aduna he, mo yimɓe mbaɗi, baɗɗo hoore mum e mo Allah waɗi. Kamɓe tato fof noon, banndiraaɓe tedduɓe, goodal mum tabiti tan ko gooto, on woni mo Allah waɗi o. Sabu mbajjiri joom baawɗe, mo joƴƴini jooɗoto, mo duñi jattintaako. So tawi noon ko liggey hakkille, foftinde terɗe, sikki alaa fuunti laami ɓuri felli laami. Tawa wona puntondiral banngal mone, so ko maslaha ngam mo woni fof waawa heɓde hakke mum, mbele jogoo softeende waɗde fodde mum. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen sabu kala ko heɓtira doole, ko doole goɗɗe keɓtata ɗum. Neɗɗo muñiranta mo waawi, ko haa baawɗo ɗum muñana ɗum. Wiyaama, ko mo alaa ñale woodi, kono mo alaa ñalaande, on tagaaka. Banndiraaɓe tedduɓe, maayde subaka yejjite kikiiɗe noon, ko waasde gollude golle moƴƴe tan. Allah waɗi baaba o kañum ko joom ñalɗi, joom ñalbi e ñalaaɗe fof. Kono tan ndeysaan o leeli dañde ɓiɗɗo, ko huunde e mawɓe men mbiyatno kaŋŋe dewgal, ngam dañde ciftinirgel. Yoga e ñaam golluuje makko tiiɗɗe, o rokki o bajjo innde, o wi ɗum ko ñalaande. Banndiraaɓe tedduɓe, so en tuugniima e witto mawɗo men, ganndo men, Alassane Borti mo Jowol Saare, wanno mbiyen inɗe men ina peccori hono ni. Inɗe mahiiɗe e neesu men, afo gorko wiyetee ko Hammadi, dewo ko Sammbaajo, dewtuɗo ko Demmba. Afo debbo wiyee Sira, dewo ko Kummba, dewtuɗo ko Pennda. Yaara noon haa ɓesngu gasa walla haa ɗo ɓesngu haaɗi. Inɗe ceekaaɗe Eɗe Samiyankoje woni gummoriɗe Sam, leyɗele Arab. Mouhammadou wonti Mamadou. Souleymane wonti Siley walla Soule. Fadimata wonti Farmata walla Fati. Huleymatu wonti Huley e ko nandi hen. Ene woodi kadi inde jelorɗe heewi wonde ko tawo ko joomum ko jibini fof maaya, ngam yelaade yo ko jibina wuur. O innira gañaaɗo walla jiɗɗo walla njaafoɗon alaa jiɗɗo, guuro e ko nandi hen. Inɗe malnorɗe ene ngoodi, inɗe malnorɗe so en teskima to banggue mbindin ɗaɗol majje e ngol malu ko gotol. Ko kanji ngoni malaɗo, malal, mali e ko nandi hen. Bandiraɓe tedduɓe, ene woodi kadi inɗe barkinorɗe. Ɗen to mbindin jogii ko ɗaɗol helmere barke. Ko kanji ngoni barkatu, barka, barkeewi e ko nandi hen. Ene woodi kadi, bandiraɓe tedduɓe, inɗe cehilagal walla beldal. Samba wiye Bacca, Demba wiye Ngañ, Hammadi ko Marigo, Aissata ko Cilo, Kumba ko Mbure, Penda ko Njabu e ko nandi hen. Waɗi ɗi wiyede inde cehilagal ma beldal, ko sa weldani e goto e mabɓe, a noddirta ɗum Bacca, Ngañ walla Mbure. So on gowondirani kadi ko noon. Inde ceekaɗe e ɗe nokkuji ko wayno kolaɗe, gure, leyɗele e ko nandi hen. Inde ceekaɗe kadi e kewuji, ñalɗi ma walla lebbi, kitale, so ɗum ala ko ñamele. E yeruji dabbi tan, bandiraɓe tedduɓe, eɗen nana inde biyeteɗe aljuma, korka, bele, hitande bele, julde, buna, laru, maaro e ko nandi hen. Bandiraɓe tedduɓe, ñalande noon, so en belama mbiyen ko inde korsa. Inde duworde, beele ko jaasi fof o daña ko baba makko dañi ko. Walla inde barkinorde, hay sinno to mbindin nde wayani no ɗeyato ni. Kono kadi, bandiraɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi nde o jibina baba o waɗi ko kowi joyyi, bongi joyyi e baraɗi tati, tawi ala hen fof ngu o dañjani ñalande. O rokki taƴa fiɓa, harla jokka, wulna ɓuumna, sofna yorna, honga heɗo en. Ɓen goni sañoɓe, hoɗoɓe, ɗatoɓe, tafoɓe e soppoɓe leɗɗe ngam seede. Arnoɓe notitade e inde, jantodiri e awluɓe. Ñama kala e Samba noddaka noti en. Bandiraɓe tedduɓe, nde jinnaɓe ɓe dutti saare gonga, ko tani ko daƴimo, kono juutani kañumne mayde feeri ɗum. O heddudi e ɓiɓɓe babiraɓe makko. No laamade wayi welde, goto fof ene dirana no dute jiiɗe jiiba. Hakkille ñalande woni kañum koye ɗanngal ngam yoyde aduna o, nde tawno o janngani, o tarani. Kono Allah ene fertini hakkille o, ha so on jewtidi a wiyata ko suka. Miijiyanke goto noon wi, cukaku fawaki e duuɓi, soko e gonka hakkille. Sabu teskade neɗɗo ene mawna to duuɓi, jogo hakkille cukalel. Ene wona kadi cukalel to duuɓi, jogo hakkille mawɗo, helli feelaw. Haaliyanke men Amadou Moutar Thiam mo Galoya noon wi, so neɗɗo ala gandal, yo hebbin ɗanngal, famɗina ɗemngal, so ɗum ala tedda donngal. Bandiraɓe tedduɓe, tawi woodino ni yaaɓe ha pewji wargo makko, kono tawi tagɗo ha jayna. Mawɗo men Abdoulaye Oumar De mo Lik Seyba o wi, yorde guite, yorde ɓernde, junnude yela, e rerɗude aduna, so kawri e aade, jomum ina wawi limtede e malkisaɓe. No wawno waade fo, bandiraɓe tedduɓe, foftini jeddowo ko wasde noddede, ko yimɓeɓe jahata ene garta ko fof, tawi ñalande moƴƴitorima seese, waɗi guna mbayi, gunta mbayi, naati e ladde, Allah e burure, nde rokkore, nde wajata, kono kadi warore woyata, te woɗɗina woyoɓe. Nden ladde ɗo sukaɓe ɓe nehaki, nehaka jawotoma, ƴattoma walla purkinoma, ɗo mawɓe rewɓe worɓe lebtanma. Hirande walla bottari sa leeli ala ko tawtata. Sabu so wona e golle ala woni siftorma, saka fanma walla ni nokkanma. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen so ala ko woni e jeyba ma, comci ma ko an wuppanta hoore ma. Ɗo Allah hulaka, en ɗam renaka. Ɗo hooram hooragu watta gueɗal alliyankewal. Ɗaɗi gonti buruti, ganni safroɓe, kono kadi koɗo ndemata e nangue, ñamoya e ɓuɓri. So tawi a welsindima heñare ha nimsa woɗɗitimama, a falkisima mawni kinare ha halkare watti dogdema, a seli gañam tumagu e ha sidagal ha yiɗɓe kewanima. Ɓeydata hen tan ko tekkude muñal, ndondoɗa needi, tamboɗa ɗowtare, nafoɗa tinnare, mbambira kelli fuyama, mbotu hoolare, belnoɗa neware, jola e laana goonga, takkoɗa ŋore sunare, aɗa tuggira corgal njurum. So tawi ɗum laatima, ma dame ya jeende gudditane, laabi ƴellitare daronoma, Iblisa e seyɗane kultuma, malu e ya jeende gona kotima. Ɓamtaare wona jaanje ma. Bandiraɓe tedduɓe, aade ene foti janngude hakkunde mbowtu e kasanka, famɗa suura, heewa lammina. Mbiɗen aade ene foti janngude hakkunde mbowtu e kasanka, famɗa suura, heewa lammina. Gandal ina yooɗi cukaaku nde sofaani e mawngu. Ñalaande waɗi e ladde he duuɓi 5. Fittude, defde, ƴoogde, omo yoɓe, ina famɗi gollal ngal o membaaki, addanani mo dañde. O wattindi e njulaagu. Allah waɗi kadi ko dañi heen fof. So itti hoore ngalu makko, ko heddoto ko, haɗata tan koye ñamdu e kasdi hoɗorde makko. Mbarjitaari ala, saka goɗɗum miije. Nde tawno ko dañde waɗi caalil dawaaɗi, donkuɗo ɗo yehi ladde, kam miijota ko ɗo waɗi ngesa. Tampere nde mawni e makko, haa watti miijaade hoodde, kanko fof e yananeede, alaa ko wonani mo toon to wuro to. Bandiraɓe tedduɓe, heddi ñalaande ne miijo, heddi omo yaha tan, omo arta, ndeke mawɗo gooto ina teskimo, te faami ɗo woni ɗo, hoore nde koko uddi. Nayeejo wona gijum Allah, kono ɓooydi alluuji sukaaɓe, mawɓe coodaani gandal, ɓooyi wuurde. Ko ɗum waɗi eɓe lelooɓe njiya ko sukaaɓe ina ndaro cooynotaako. Bandiraɓe tedduɓe, waɗi beetawe gooto e beetaweeji ceeɗu. Ñalaande wirtimo ina daago nguleeki tampere ɗom kay heege. Mbiɗen bandiraɓe, nguleeki tampere ɗom kay heege ene keɓidi ɗum haa ɗemngel lifi. Wutte ina wonti ceelti belti. Omo e ba njanca, biri njanca, ba yiɗa leelewal. Hoore ene fii morle morle, gite ina naatti e yeeso. Ma mbiya ko gulle gese waalo, ɗe cuwa waɗeede aawdi. Koyɗe ina purɗi no ɗe Abdoulaye Sarr. Teppe ɗe ina ciri no ɗe Ibrahima Saydou Kane. Koyɗe ɗe eɗe mbaɗi kadi peƴƴi peƴƴi. Peñol heen fof ene waawi moftude felso goro no ɗe Ibrahima Ali Ka. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni mawɗo o noddi mo, o ari, namni mo ko yahata. Ñalaande jangtani mo ngurdam mum fof, gila ɗo fuɗɗino wattude teskade haa ɗo yarata hannde ɗo. Nayejo, bandiraɓe tedduɓe, o deƴƴi seeɗa, o yiili hoore, o moosi. Ñiire noon e hunuko he ko harameji jeeɗiɗi. Sukundu ene wi tal, waare ina ari haa yetti e ɓerɓerol, gite putte daneeje, ɓanndu ndu fof e ñonngaade, bandiraɓe tedduɓe, ma mbiyen ɓanndu ndu fof e yaade haa ñonngi. Sa foti e ngo yeeso, ngo duuɓi ñirɓinaani, ma yanane e cukaaku makko, ko jontanooɗo mo sukundu cuɓaaɗo ngari caybowo. Hefo korle fuƴƴito salifaaji daande o wonno. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, o wi, "E ɓinguelam, aduna de ko itta watta. Dañal fuɗani kono basal duumotako. Worɓe tagira ko yo tampu. Wona ni tampuɗo fof daña ɗon e ɗon. Kono sikki ala kam, mo remani jowata." Safara ronkude noon ko muñal, te ko muñota ko ala, ko gasata wodani, bonirta no moƴƴirta, moƴƴirta no bonirta. Nde o haalata nde, bandiraɓe tedduɓe, o wayi kono ciññowo ni. O darti seeɗa, o ɗojji ko juuti, ha watti wiide ha hooram. Hunde wito nder beccito bukket, o hakti, o hoyni, ni woni o hoyni hoore, o wutti, ɗum waɗoye ɓalal ɓak. Bandiraɓe tedduɓe, ñalande ndaarimo ko juuti, ɓernde mum boni, yejjiti hankadi tampere mum. Wactamama mo, kanko o nayejo. O yananama noon, kanko ñalande, ndeke ko Pulaar haali ko, ko goonga laaɓɗo cer, wonde ñaw bonnat inde mum tan, kono nayewu ene yona, innama aade. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen ñalande o yananama noon, ndeke Pulaar ko haali ko, ko goonga. Ñaw bonnat inde mum tan, kono nayewu ene yona aade. Nde mawɗo o foofi, haa hakkille mum arti, ƴettiti kadi konngol. Ɓingilam, a yii min jooɗiɗo yeeso ma o, ene famɗi ko mi yiyani e caɗele aduna. Waɗi saha gooto, mi finat, mi dawa gila wendo ko. Ngartanmi ko pecce jamma. Ɗum ne dey, alaa ko ndawdanmi, alaa kadi ko njoftiranmi. Aɗa anndi ko waɗi mboɗo waɗa noon? Ñalaande wi, "E walla mi annda baaboyam. Jananaami tan kam, komo heege haɗi jooɗaade, so dariima ne amanta buuba." Nayejo wi, "Allah haalnima goonga ɓingilam. Mbaɗirmi noon, komi alaa hay huunde. Ngam ronkude muñje, ko sukaaɓe pinata, ngona e woyande komi moftaani. Ngartanmi ko tawa ɓe ɗaanima, ko yummaɓe tan yanata ene ummito e ballal mo uddata jooka o." Haa ɓe ndiwi e dow jam e cellal, e newaare, e suuraare. Jooni gooto heen fof nana jogii hoore mum, ene jogori min heen. Ko ɗum woni, ko ɗum waɗi ene wiyee aduna ko dannga waandu, lekki heɓi fof liggat. Jinmi paama, ko kala ne ñaamɗa haa ngaaɗa, yanane won meɗɗo mo haarani. Kala nde jawɗa ko jogiɗa, anndu won koltotoɗo cegneji mum. Ceerno Boy wi, e aduna, ko dañƴa fof, woto yaw, woto woyto. Sa yaw, won mo ceɓorɗa, sa dañ a ɓurta en. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, ñalande ɗo woni ɗo tawi watti doyade gonɗi. Ndeke mawɗo nde tawno jorgal ene andani keccal, nde keccal anda ko yorni jorgal. Tawi rokkino yamirore ko ɓooyi, yo suka gorko fewjane ko ittiri kooƴe. Nde bajal ma fi ha serti e ɓikkon Demba Ramata, ɗoygol wi ɗum cas. Harande fof cikkata ko wonɗo gambal puccu woni he. Nde tawno ɗoygol ala wune, nde o hafti o jooɗi tan, o wi, "Ko min dey mi ɗeɓi gonde seeɗa." Baba Jokku, yewtere ma nde ina artira hakkille. Bandiraɓe, ɗo noon eɗen mbaɗa hen namdal, beele ko yewtere nde artiri hakkille Abou Sem, walla koko ñaami ha haari ko artiri hakkille mum? Bandiraɓe, ko onon jaaboto. Mawɗo o wimo, "Sa jaɓanno, a arat, mi yeyma haala, nafoyowoma gila e aduna ha e laakara." Ñalande wi, ko kan haala woni, haala Pulaar walla gotka. I, haala meeɗi soodede gila aduna diida. Baba wi, "Aha, so tawi ko nafowa." Ñalande jali seeɗa, heɓɓiti wi, "Min dey, jogimi ɗo tan ko 1998 mbuuɗu. Sino kam ko cefi molorɗi, walla gudditirɗi ma gudditoji, ma jaranam ittude hen mi sooda. Kono so tawi ko haala Pulaar meha tan, ko mamam Boori Siré jangginnomi hen ko tan yoni kam." O wi, "Ko mamam Boori Siré jangginnomi hen ko tan yoni." Wadde aɗa wawi Pulaar, mawɗo wimo noon. Wadde aɗa wawi Pulaar no fewi. Ñalande wi, "Mboɗo wawi kay." Mawɗo wimo, "Eɗen mbawi ƴewdade." Ñalande wi, "Sa yiɗi." Mawɗo wi, "Bisimillahi." Wañoɓe ɗiɗo ɓe coyata eɓe goodi. Holi kamɓe? Ñalande siri less sammi dow, hoyni, ñippi guite leydi, waɗi no wattino fof, hori andude ko haali ko, ko woni. Ne woni mbiɗen bandiraɓe, ñalande siri less sammi dow, hori andude ko haali ko fof. Ne woni kala ko haali, mawɗo wiya wona ɗum. O felliti namdade, beele o firtane. Mawɗo jali, wi, "Mboɗo ɗaminino, aɗa wasa yittude." Wañoɓe ɗiɗo ɓe coyata e aduna, ko ɓuɓri e ɗoygol. Kala innama aade mo renaki ha ɓe komti ɗum, ma mette nde ngati feɗendu mum ficca. Nimsita noon ɗo nimsa nafata. Ñalande wi, "Baba, a haali gonga, kono tan hawnaki, mi yiita jaabowol namdal gongal." Mawɗo o wimo, "Basi ala." Ɗum noon, jokken, jinmi ko limtanami gueɗe jeenayyi gonɗe e neɗɗo o, tawi hen tati jeeyi neɗɗo o, tati goɗɗe ɗe ko kanko jeyi ɗumen, tati keddiɗe ɗe jeyi koye mumen. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, ñalande yanana hankkadi, nayejo o wona hoore mere, ko ɗum waɗi e ngol kam o somani ni wiide omo jaabo. O wi, "Baaba, ko rabbiɗe haala tan, mi anda." Mawɗo wimo, "Ii, mi anda de, meeɗa sogde hay goto. So tawi a nani ene wiye geɗe tati jeyɗe neɗɗo ko ɗoygol, ñamde e rimade." Lamɗo bewata, hewata doole, ha wiya ummotako ɗo woni ɗo, ko ma waɗane ɗum. Ko alay sago o ɗowtoɗe. Tati ɗe neɗɗo o jeeyi ko jungo, koyngal e ɗemgal. Kala koɗe mbaɗi ko an wela, te kala ko heptima hen a ala ɗo gullittoɗa. Tati jeyɗe koye mumen ɗe ko nofru, yitere e hinere, neɗɗo hewata doole ha wiya, "So mi haali woto nanɗo, so mi waɗi lati woto guuraɗo, walla so mi wirtima yimɓe woto jiiɗomi." Ko ɗe ngoni geɗe jeenayyi ɗe. Ñalande welti no feewi, moosi tan ha kunugel ɗeɓi feɗɗitade. Ni woni mbiɗen bandiraɓe, ñalande moosi ha kunugel ɗe feɗɗitade, heɓɓiti wi, "Baaba, joni ko joginomi fof nda, koye ɗum jara fof mballami hen, no foti fof mi yawani." Babiraɗo wimo, "Ɓinguelam, jaggu kalis ma." Yanane noon tato keɓata gandal, mawni kiniɗo, keñiɗo e joom gacce poyɗo. Ɓeɗo tato ɓe keɓata gandal. Ko mbimi mboɗo yeyma ko wona kalis heɓata ɗum. Heɓata gandalam ko jaɓɗo ɗowtiɗo, ni woni jaɓɗo ɗowtade, muñowo jankiniɗo, mo hestata namdade ko anda. Rutti jaɓi tarbinade, ko oɗo heɓata gandalam. Bandiraɓe tedduɓe, heddi tan ñalande ina ŋaaɓi hunuko, ina daramo no ɗamini ndu werlede longere, beele heɓɓo haade mum memde leydi.